contani en. Na fi affaire miile goy. Ko moƴƴi ko, ko moƴƴata ko la fewjude. Ɗum no holli ɗon. A faami? I, o annde ko won ɗon, o alaa neene, o alaa baaba. I, e woni neene makko, e woni baaba makko. Ko ne wata mo fewjande ne waɗir ni, wattir ni. A sikkude so jombi ɓiɗɗo ma on ɗo, a doginta o to walla sikka. Ni? Awa o mo wonɗa inde ɗo, o hewtali ko o jombe. Ko sigi ko haala annasara non. Ko porto ɓe fala bonnugol piiji men, naamuuji men ɗin. Parce que Islam, ɓe inni si goɗɗo woni haa inni faama tun, hatta o onke. O ɗo heɓay ɗo. A faami? O non, si o jombama ɗo, ko walla o jiiɗo ɗo. Ɗin luwaaji maɓɓe ko ɓe addi ɗo, woro wara ɗo, ɓe debbo sali. Ɗum na enen pullo Fuuta ɓe wolani ɗum dey. Ko yimɓe ɓale ɓen. A faami? Menen ɗum alaa ko amen Fuuta. Heɓu haqqil seeɗa. Sa nanaali haalan kam min, e ko mi yewta kon ko haala on mo nanata. Hi? Ka lutti to imango ma ɗum ɗo. O wowli haa on tutti. Na tuttugol ma de mi woni. O wowli haa on tutti. Acce noon mi yewta seeɗa. Ɓay na gooto ɗum duwa wowli. Waɗi yadi ko yo Allah hawrindin en e sawaaba makko o. Amin. E hino ɗo. Ngal dewgal ɗum. Mi tawaani tawde. Mi saataaki tawegol, mi tawtata. Ngal dewgal na laaɓa ko ñaami. Hiɗon anndi. Hiɗon wowlude koy, kono mi anndaa si tawi hiɗon kalkilude ko woni ɗo. Min nanti mi kiis. On finu tawɗo mawɓe mon ɓen alaa jawdi, alaa feere. Si Allah no muuyi ko yo maayi kadi hara fus on heɓaali. On maaya hara fus on heɓaali. Ko ɗum wini. Fodoore taw binɗitiinde yoori. Ko Allah muuyani on ko, ko muuyani mi kon, ko muuyani kon neene Fatima. I, Allah no muuyani en ɗum ɗo. Allah muuyani en ɗum ɗo. Awa mi inni noon on ɗon jombataama. Awa hino ma ɗo ko mi faala tigi on seede. Kii kalaare no iwri ko iwri. On anndaa si o no ñawi, on anndaa si o no jombi porto. O ko honno wa'i, ko honno wa'ata. On anndaa. Si o leyɗe porto hay on tefa anndu ko honno. Hey, a accu mi haala. Hiɗon jooɗi tun hiɗon wowla. Min o wowli mi fanki. Mi yiɗaa toonugol hito an on e mon, kono on ɗon o jombata. Walla mi lanndike divorce hakkunde men. Waɗen jooni. Ɓaa min ne miɗo yaha, mi yaada e boobo. Yaada e hombo? On ɗon. Yaada e hombo? Ɗee balɗe o yeggiti. A yaadata e makko. Heɗee lan, o yeggiti. A yaadata e makko. O yeggiti kunji um okkitiraa ɗum ley ɗo. Maayi e nder jibingol. Hombo? Maayi e nder jibingol. Onon ŋati argol innugo innimmi ɗo. Neene Fatima okkitirtaake taw. Ko boobo. Ɓay sabu gorewo makko tun waalike ma. Oɗo, oɗo. Awa mo mi heɓi on. O jombetaake. Yewtaani ma ɗum few. O jombete few. O jombetaake. O jombete. He? O jombete min. Miɗen saatini gere nder ɗo. Mi lanndi ke. Wiimi. Mooɓugo fa, piiji ma ɗi yalta yaa. Inne mi wowu ɓiɗɗo am o mi yalta mi yaala fus ko mi mooɓa nder. Ar dal ɗo nene Fatima ɓuri. Mi inni. Ar dal ɗo nene Fatima. Onon kadi koy mi araano ɗo tawi mo gaa. On non. Koko wonduɗen ɗo o heɓi. Donc awa o henndo to senngo mi henndo senngo. On non. Ko ɗum noon fecce mo e hakkunde. Ɓiɗɗo ko mo jeyi ɓiɗɗo? Ko min. Ko min jeyi. Non, toi, tu es bête. Min. A anndaa ko faalaɗaa taw. Haa mawɗo miilaaɗo. A anndaa ko. Ɗum no hersinani. Miilaaɗo. Astagfirullah, a hersidi. Ɗum no hersinani. A hersidi haala maa ka. On hersidi onon kadi. A hersidi haala maa ka. A hersidi haala maa ka. On hersidi e. Mi yewta noon piiwun gootum. E ko joɗɗina ko. Wo. Ko juulirde. Wo. A falanama. Ko wootawa wo hara woni fenaande. A falanama ɓiɗɗo ma sonja. Ko onon faalana hoore mon sonja. A falanama ɓiɗɗo ma, a falanama ɓiɗɗo ma sonja. Miile mon ɗen, o ɗaɓɓay ko naɓiron ɗe, kono oo ɗoo o okkitirtaake ngal dewgal. Ella ala. Ɓaawo mi yiɗo miila yaade leyɗe porto. Hay vélo o miila. Min ko Makka mi faala yaade mi tuuba mi. Onon Makka, onon ko suɓindini on hannde leyɗe porto e Makka. Ko leyɗe porto e. Amma ndi a, sika faala ga ɓiɗɗo ma ko moƴƴi. Hannde juɓɓen fof ko toraade Allah yo Allah okku ɓe dewgal. Oo ɗoo noon. Goɗɗo ara ina no faala ɓiɗɗo ma inna a watta. Ñande hewti ka o jombete o. Hewti ko jombe tewndu. Duuɓi ɗin. Ko duuɓi jelu ma? Ko duuɓi jelu ma? Duuɓi 11 o jogii. Hi? Duuɓi 11 e foƴƴaali taw. A ƴiraɗa nanna luɓɓo. Wona décembre wonɗen ɗo, wona décembre wonɗen. Ko onon anndi. Duuɓi 12 makko naati. Aha. Allah jonnuto. Duuɓi 12 makko naati. Wiimi, yo Allah jonnuto. Goɗɗo okkitinte duuɓi 10. Am buy no faala. Dewgal ko Allah okkata, so heɓi ngal dankoɗa. Hey, hey, hey. Fii doygole ma on noddataama fii ɗum. Ɓay miɗo anndi a ko ɗuɗa. Kadi labba de frère. Mi ñande wo miɗo labba goy. Kono ay, ça va? Ça va. Wayri ma? Miɗo e jam. Fini miɗo e jam. Nawnaari? Noddima ɗi jour ji ɗo, fala ƴettude ko waɗi? Ɗo occupé ari. Ɗo occupé ɗum haɗa mi nodda ma ronka ƴettude. Tanni min na ɗum yari rien yiɗi. Ko ɗum waɗi? Ko ɗum Voilà, accu mi yeeto ma ko addi la ko ɓa Allah waɗi en fotti ɗo nani. Ok. Ko jam wona tana. Allah waɗi jam. Ok. Himɓe, si tawi woni ɓe wondi ɓe nafindirta, haray tigi tigi on ɓe ɓeyo jokko haaju mum. Himɓe si wondi tawi respect ala, confiance ala, tigi tigi on haray mo ɓeyo ndaarare kongal ko. Parce que haɓɓaaki tun haray ko ɓen ɗon tun ɗiɗo. Aduna on no yaaji. Rewɓe ɓen no ɗuuɗi, worɓe ɓen no ɗuuɗi. A faami? Fii kala hannde ko onon worɓe ɓen ɓuri fanɗude. So a ndaari ma worɓe on ko Allah ɗo faami ko rewɓe ɓen ɓuri ɗuuɗude. A faami? Jokkondiral si tawi woni respect ala haray ko fus. Kono cool, cool. Ok, mi miijitike, mi ndaari, mi tawi ɗo haa e nder wondigal men ngal haa mi ndaari, mi tawi ko neeɓuɗen wondude ɗo. An ka sina jonta kala. Ko satti kon fof, ko satti kon, koye wonde haa wonden. Ko leyagal ngal, ngal weli wo ko ɓisolijo ngal satti kon. Hannde a jomba e maaɗa. A gayni déjà haalde ɗo mari fiancé. Min kadi mi jombete mi yiya. Kono sen jokkondiri ɗo haa. Donc ko min jiidi mum feƴƴata, ko min valeur mum on feƴƴata. Ko mi yiyata ñande goo tawa yii mi yokko yokko nike ma mi nawi ma mi ko ɗum. An ka wonɗa ɗo ko leer nde faalɗa o. Si Allah no yeɗuma ɓiɗɗo ay wonɗo haa ƴetta tuggordu kadi heɓay. C'est bon. Mi gaynata on kana mi gaynaani. Donc mi jitike ɗum ɗon fof mi ndaari mi tawi tigi tigi on kaalsina. En accindirana e hakke kala ko mi waɗu ma accana lan hakke min kala ko waɗuɗa lan. Miɗo ila ɗo naɓi yeeso. Waɗi ɗum. Ila ɗo naɓi yeeso. Mi wattima an banndiraawo. Donc kala ma nani. Donc kala ma. Fete woni. Inni. Andi an, abbalan ton, an ala, abbalan ton, an ala hakkil quoi. An ala hakkil, ani peno ala hakkil. An, si ko jiw wonɗa ɗum, an ade wonɗa, aynande joni acciri ma waɗ ɗum ɗo, ɗum ɗo, ɗum. Imagine une chose, andi min, ça fait combien de depuis ɗum? A andi ala ko kono. Min, c'est, an tigi ɓe andi. E wondal fiyota jom. Mi jomba, e wondal fiyota mi jomba. Mais ko imagine ta, c'est que ko relation wonɗo mi hakkunde men o. Joni noon, ko ɗum si mi haali. Seede jombeɗa mi jombe. Oublie ça, s'il te plaît. Oh, oye, wawi fani. Min, c'est bon, hande kadi. Min ko fala ko, je comprends. Fiyaray parce que min na fiancé, ko ndaare ko ɗum waɗi. Mais ɗum woni, c'est pas de ma volonté, ko famille on woni ɗum an ko filmo. An kadi joni si ko ma arme, ama min mi accepta. Andi au fait, andi wonde ka kono woni. A wondigal, ko mi andu c'est que, ko mi andu favori, faveur ma, on anda faveur an min kadi. Au fait, ko wonɗa ɗo ni hannde, so woni goɗɗo yalti fima, tawi woni ko bonnani ko moƴƴanta ma toon, haray mi yiɗama. Haray mi yiɗama. An kadi ko an kala la même chose, ko ɗum imagine ta, min kadi joni ɓay woni to tour an, ko ma accepta. Min noon mi prometa la piyo gotum, innuma, ha, innuma wonɗa wolde kon fof, ko mi haalama kon fof, mi innuma piyo gotum kadi. So mi jombi ɗum sendali. Sa jombam hannde ɗum sendali en, parce que min ko mon ɗo, ko mi yiɗuma ɗo lan ɗon. A faami? Donc mets ça en tête. La yiɗuma ko ɗum ɗon adi. Donc ara mi ari mi informé min ma mawɓe am ɓe yewtiri lan ni, donc ɓe faala mbaɗir ni, mais ɓayɗa andi ene, donc force ay men on ko mawɓe men. Kalsina. Kono tawi goɗɗum ande. Jokku konngol mawɓe ma ɓen. Oublie ça, oublie ça, Goɗɗo wata yeddude mawɗo mum. Goɗɗo wata yeddude mawɗo mum. Donc moi, je suis vraiment désolé. Fi Allah woti jokku dewgal ma ngal. Min kan ko sinani ko Allah kala dewgal acci tan fi Allah. Ni lawni prêt yo jomni. Oh, subhanallah. Accu ɗum ɗo, muñño, fiyalla. Non, je vais gérer, Abolan, je vais gérer ça. Min gonnan tun adduno lan fiyalla. Min ne ɓe non, après, fi jombo. Min en famodire, c'est bon. Arɗo. Allah fiyalla kadi. Ɗum noon ko bala, ma, oɗo bala. Mi faamima. Oɗo dewgal ngal laataki. Mais ko famata, an iso waɗi joni mi daranaki ma, gore ma ɓe gatto wodi, ɓe nandi kari yiɗama, kalsina yiɗama. Ɗum woni ko woni. Yalla woni ko wona gaspillant, fama ɓe ngo fama la yiɗuma. Sai mi ari mi fewtima, mi ani mi ma, ah, bébé, ɗum ɗo ko ni. Kan famata. A faami ne? Donc, je suis désolé quoi, s'il te plaît. Yalla. Kena. Ça fait mal quoi. Min tigi vexé no lan. Hara hande goɗɗo yalti fi mari informé la mariage ma. Ça fait mal. Si mi jiddi tanji ɗi wadduɗen ni, hara ɗum manni seeɗa quoi, yalla. Mi faami. Allah sori. Yalla, c'est bon. Jombede, mimi wowli yo mago.